assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande noon eɗen janga mim walla mimarak fof ko gotum ko ni masirte. Dow fooɗani, hakkude o fooɗani, les nayɗi woni pooɗoje. Bismillah, jangen. Ɗo ko ma, ɗo ko ma, ɗo ko mi, ɗo ko mi, ɗo ko mu, ɗo ko mu, ɗo ko am kowal am nani, ɗo ko am mo sidda am nani, ɗo ko man, ɗo ko man, ɗo ko min, ɗo ko min, ɗo ko mun, ɗo ko mun, ɗo ko podgal mbiya ma fooɗi, ma fooɗi, mi fooɗi, mi fooɗi, mu fooɗi, mu fooɗi, me fooɗi, me fooɗi. Ayngel toɓɓel ko masgal. Watawalle wadduhe agne mose keɗe baare noon. Watawalle ay abata watawalle ay leynen ngel toɓɓel andugel famgel gandagel ko masgal. Ma, mi, mu, am kowal, am sidda, man, min, mun, ma fooɗi ko fooɗimo allif taƴƴo, mi fooɗi ko fooɗimo yanara, mu fooɗi ko fooɗimo o taƴƴo oɗo, me fooɗi ko fooɗimo yanara o allif joyiɗo. Bismillah, jangen. Ma, mi, mu, am kowal, am sidda, man ɗo fooɗani jiida e oɗo. So wi goto ngara pooɗa, ɗiɗi hoto foot. Man, min, mun e oɗo woni pooɗowo. Waɗa gotel mbiya ma, ɗiɗi ari, ɗiɗi hoto foot. Hoto wi ma ala, hoto wi man ala. Man, ɗo ko man, ɗo ko ma, ɗiɗi pooɗani, o woni pooɗowo. On paami? Ma, mi, mu, me, ma, mi, mu, am kowal, am sidda, man, min, mun, ma, mi, mu, me. Timmi, alhamdulillah. Ƴettu kuɗol ma e karnema mbañirtoɗa janga e ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeewa camorɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma, jiita lawol certa e majjere ndeɗo. Mim gasi. Aɗa yan caggitowoma noddu 00221 77 906 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa en on sa caggira cagguɗa ko. A saggani noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal yaya li kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.